Weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique. Weltaare TV takkosan yoni to fondu to baggo dina to ñaabina to woluma nere woluma ha tara to joki jamma to nere to neri yenda to silla to sincubu maka to beelinaɓe to rinjaw ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba to moderna kay heydi ha to galle makko Samassa to killinkare ko taari ɗum kala ene jiya e gardini kabaruuji men to leydi Mauritanie hoorejo leydi ndi caggal nde wanno jillu muɗum to Addis Abeba tawtorede batu union africaine aseta hanki jamma o arti e nder noktat lamorgo leydi makko ha joni to leydi Mauritanie ma en jaa ha to likseyba gorgol ko fate kursi pucci e ngolɗo lawol aleta hannde o taw ko kursi communal maɓe mbaɗata e nder commune o kala kursi baɗowo to likseyba gorgol to leydi Sénégal khalifa général des mourides o holliri tigui wonde kay caggal ko ñalawma hande kikiɗe hande leydi Sénégal fettitta coupe d'Afrique taw ko final hakkude mum e leydi Égypte o yiɗa noon nande kala koyone wiye dillere walla welnere so tawi kay leydi Sénégal heeɓi pol ko yiɗa nande dillere mum e ndera Touba to leydi Mali laamu leydi Mali laamu transition ngu ɓe jamiri tigui catala bitengal CNT woni conseil national de transition nde joɗoto jonde muɗum wawa yurnitade charte woni deftere kuule ɗe ɓe binduno e yurnitade calendrier ko fati subgoji leydi ndi to leydi Maroc Raymana Orman ko cukalel tokosela Maroc najo jannoɗo guel duuɓi joyyi jannoɗo e nder woynu guila ñande 1er lewru février caggal nde guel waɗi balɗe joyyi e woynu yaltina hanki guel wondani e wonki maggel to leydi Guinée catala CNT woni conseil national de transition ɓe jooɗima jonde mabɓe arawanide ñalawma hanki o to leydi Tchad coggu internet teskama tigui ustama no fewi caggal kay nde Tchad teskam ko leydi ɓurde tidde internet e nder dongre Afrique kala to leydi Burkina Faso witeɓe MPSR ko catala dadiɓe ardiɓe leydi ndi e oɗo saaha joni ɓe tosi tigui ɓe koliri wonde ɓe tosi commandement kesso ko fate gardiɗo des opérations théâtre national woni COT en to leydi Guinée Bissau porte parole du gouvernement joofima feɗede mum fedde wonni tigui groupe des militaires et paramilitaire wonnoɓe yinnoɓe derguide laamu Oumarou Sissoko Mbalo bisimilla mone ketki hoto dirte joni jañoɗen. Keɗtode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. Jam hiire mon musidɓe tedduɓe eɗen gone dewo jeegoma lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi kabaruji men e ɗemgal pulaar e sowta he ko musidɗo mon sehil mon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah ko adi kabaruji men noon ko yettude duwawuji faade dendagal bandiraɓe duynoɓe nder réseaux sociaux ji ha e noddinoɓe ha e arnoɓe jaɓunoɓe koyɗu men gari tawtorede wirwinde ha e duwawuji kala caggal jaltugol aduna badiraguel men biyetenoɗo Aissata Ibrahima Salif walla mbiyen acca haabi jaltunoɗo aduna ñande tati e lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ɗo gonɗen ɗo e Nouakchott o wirdoya to Silla en dutti duwawuji dendagal bandiraɓe kala eɗen mbiya yo Allah windan on baraji so windi hoto momtu ha joni ko yon fannu keddoɗen ɓesgu o saaha noon to banggue jettora hono ɓesgu fondunaɓe no didorno rewɓe noon e worɓe kala mawɓe e sukaɓe seremɓe almuɓe kala ene jetta ene jarna ene mana ene manta hono ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba ceerno Amadou Tidiane Alpha Ba tawateɗo to moderna kay heydi e darde mum faydude no fewi nde dari guila kay diɗgo juma mabɓe ha e bilgo juma ka ha uddital juma ka uddital patam limi bannongal ñande nogas jeetati e lewru janvier mayduɗo ndu
to fondu eɓe jetta noon eɓe jarna darde makko mantuninde no feewi nde waɗi eɓe mbiya tan yo Allah sellina doole ɗe Allah junna gurdam makko ko juuti allahumma amina. habaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Mauritanie paɗɗoɗen to leydi Mauritanie société biteɗo Afriport ɓe mbaɗi inauguré ñande aljuma ɓennuɗo to bowallade diwoje ngal si nakkata pavillon taw ko nokku commercial woni annama boutique walla supermarché ni e nder nokku he wondude tawa noon ene woni wertago ngo temedde ɗiɗi e capanɗe joyyi métre carré wondude e restaurant woni nokku to yimɓe mbawi haccitade wattade kala woni nokku ñamirɗo woni restaurant e nder ngal bowal laaɗi diwoje on nokku no restaurant ne tawe ha ene wertago ngal temedere capanɗe joyyi métre carré ɗeɗo gueɗe ɗiɗi paydinde noon ko gam yidde kay weltinde ɓen waɗoɓe ya gara guila yahoɓe ha aroɓe kala woni voyageur uji hutortoɓe ngal ɗon bowal laaɗi diwoje ha aroɓe jaɓɓade hoɓɓe mumen kala ɗum noon ko weltinde ɗumen ɓe kolliri hen tigui wonde ɗum noon ma ɓeydu fayida no fewi wonande nde ɗon aéroport ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni guila ñande aljuma ɓennuɗo noon laamu leydi Mauritanie ɓe dokki yamirore uddidgol dendagal saluji de cérémonie woni nokkuji saluji to mariage uji e feetuji kewi waɗede taw kadi ko uddanoɗi kene wona joni lewru caggal kayde laamu ngu teskino ɓeydugol mboroso coronavirus de dampuno wempeƴire mum nayeɓiri e nder leydi he e oɗo saaha joni noon caggal nde comité interministériel joɗinoɓe jurniti tigui ɓe tawi oɗo saaha joni mboroso ne yatiri caggal no fewi ko ɗum saabi ɓe dokki yamirore ɗina nokkuji kala ɗin saluji ne mbawata uddidde mbawa gollade en hana hannirta ni kono noon eɓe mbiya yimɓe tan yo tinno yo keddo ha joni e des gestes barriére woni guila e suumade ha e soɗade e salade yiñodiral e hutorade kala saaha geluji foof noon ko haɓade kelgol oɗon mboroso coronavirus ha joni koye ndin mbadi keddoɗen Sidi Wula Zahafa ko jagoro e gollitiɓe mum ɓe kolliri tigui aseeɗa hanki o wonde ko ujunnaje ɗiɗi e temedere capanɗe jeegomo e jeenayi o neɗɗo kolkise noon e nder jogdi leydi Mauritanie kala hen ujunere temedde jeetati e capantato e jeeɗiɗo ko koskisa tigui koye mbadi TDR woni testé jawɗo temedde tati en capantato e ɗiɗo ko testé mo hinde PCR woni laboratoire e nder hen noon capantati e goho neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus e nder ɓe cellano ɓe temedere capanɗe jeetato neɗɗo kepti Cellal men paati galleji men yimɓe ɗiɗo kawri hen e ladial e oɗo saaha joni leydi Mauritanie ene yaara e capanɗe joyyi e jeetati ujunere ne fawi temedde capanɗe nayo e tato windetiɓe dogola corona hen capanɗe joyyi e jeegom ujunere temedde tati e capanɗe jeetato e jeegomo kepti cellal men hano hannirta ni temedde jeenayyi capanɗe jeegomo e nayo ko ɗum woni ko hawre ladial tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen dadiɓe halfinaɓe nden ka ekisal keeri leydi Sénégal ɓe teɓima étudiant Mauritanie najo goto biyeteɗo Cheikh El Hadi Wula Youssef o nanga ɗon koye saaha o taccuno maayo ngo yaɓande Dakar tawi o nawannoma toon noon ko waɗoyde entretien hakkude makko e ambassade joɗaniɗo leydi Canada to Dakar caggal noon nde on namdino visa o nodda tigui ko fate entretien o nanguira noon ko tawede omo jogui kayitaji taw ko kayitaji leydi Sénégal omona soka noon e oɗo saaha joni kene wona balle nogas omona soka to Saint-Louis to wuuro Saint-Louis koreji makko noon e Mauritanie naɓe tawateɓe to Saint-Louis foof darima no dole mum ne ponno gam yidde goppidagol makko kono ɗum newaki e oɗo saaha joni koreji makko dutti koye laamu leydi Mauritanie nde mbawa tigui fabade ɓinguel mumen ha wawa woppitede e oɗo saaha joni artayi juuɗe koreji mumen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen aseeɗa hanki kikiɗe Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi Mauritanie caggal nde o ummino to Addis Abeba jatotoyede batu ligne fedde witede Union africaine o waɗi escale makko to aéroport international mo N'Djamena laɓorgo leydi Tchad o joddima ɗon noon e hoorejo transition leydi Tchad hono biyeteɗo Mahamada Idrissa Déby ettunum ene tawtora jonde nde noon Ismaïla Wula Cheikh Ahmed on ko ministre des affaires étrangères mo leydi Mauritanie wondude directeur cabinet président de la République wondude e chargé des missions à la présidence de la République hono biyeteɗo Harouna Touré ha joni koye ona ha joni aseeɗa hanki o aseeɗa hagejo leydi Mauritanie ha joni aseeɗa hanki o laamu laana ndiwoka tawa kadi ko adduko capanɗe jeegoma tourisme juurima to atara laana ka noon ko ummori ko leydi France ɓe gaari noon koye mbaadi saison touristique 2021-2022 Mohamed Wula Sembara kañum woni directeur bureau régional du tourisme nder Fandé Adrara o holliri hen o holliri wonde
ɓoyata laade diwoje goɗɗe addode tourisme hewɓe ma juuro to attara o holliri noon garala tourisme ene nder falde attara ene ƴellita no fewi falde nde ene ɓellita ene ƴellita wuuro atar ngo to banggue faggude e banggueji foof ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Cheikh El Ghazouani hoorejo leydi ndi o arti aseda hanki jamma e nder Nouakchott lamrugo leydi makko ɗum noon caggal kay nde o ya ummino to Addis Abeba to yano tawtoroyede batu taw ko batu battongu capantati e joyi wala lawol taw e mbadi session ordinaire fedde union africaine o tawi noon en ari jaɓɓademo to boowal laade diwoje ngal sim hono premier ministre makko Mohamed Ould Bilali Messoud wondude ministère secrétaire général de la présidence de la république wondude e jaagogal kalfinaɗo ko fate ñawoje e jaagogal kalfinaɗo ko fate ndenka e kisala leydi ndi wondude e jaagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccingol laamu wondude chef d'état major particulier de la présidence de la république wondude directrice adjoint du cabinet de la présidence de la république e wali Nouakchott banggue hirnague e présidente région mo Nouakchott nde o yahatno noon o yahano goto omo yaade sette timmuɗo no fewi e nder ɓen noon tawe hen Ismaïla Ould Cheikh Ahmed on ko jaagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe caggal leydi wondude Mohamed Mohamed Lamine ko directeur cabinet makko wondude e madame Khadija Toubarek Fall on ko ambassadrice joɗiɗo leydi Mauritanie to Addis Abeba wondude biteɗo Harouna Touré on ko chargé de mission à la présidence de la république wondude e Hassan Ould Ahmed on ko directeur général du protocole d'état ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie hakkedoɗen ha joni jen ha to lycée bagolgol hono no mbiruɗen en gartidi kabaruuji men ko fate kursi pucci baɗoji e kala saaha so yinti oɗo saaha kay e ngollo lawol noon kursi pucci o ko dendagal commune de l'exebe foof bisma hen kursi o no waɗa ko yiiɗe hannde o e nder lycée bagolgol ma en ketto cimtol goto e mawɓe yuɓɓinoɓe kurti pucci hono biteɗo Keccel Thiam salamu aleykum wa rahmatullah. assalamu aleykum musidɓe hettiyankoɓe radio meɗen andu diine ma sukaɓe heblo Afrique on calminama goto moɗon kala inde muɗum e yettode moɗon min jukkiɗo kadi haalande on wonde min udditi kursi momin gadorino wadde e kala hitande min udditi ɗum ɗo lycée ɗo min iddi wadde ko kursi local woni kursi wuuro amen tan e pucci amen min dognude koye amen joni noon dimanche garo so Allah jaaɓi inchallah eɗen ɗamini noddi commune o ha ara ɗo tan mbadde muɗum kursi so tawi en kalditi kursi commune o noon so Allah jaaɓi kuccan nden ko kursi diwan kursi région so Allah yanti hen inchallah joni noon dimanche den jogui ɗo pelle 4 puɗɗi dogde dimanche hande o ngolɗo lawol noon yidde yitade hen yimɓeɓe foof woni adorano ko wadde pelle 3 ko fedde muli tokosi caggal ɗum waɗa muli mawɗi so waɗi muli mawɗi o saaha waɗa dimaji mawɗi ko ɗum ɗon wonno aada meɗen eɗen jogui noon won yimɓe jogui ɗo pucci kono noon pucci ɗi kadi ko bawɗi kono joomum kadi jogui kulhuli e famamuya amen tan en jogui kulhuli batte yidde dognidde won certaine dimaji joni noon ɗin dimaji min mbaɗi ɗum no comme pelle ɗiɗi ni jogino dimaji gadorinoɗi yaade kursiji ɗi ko wayno dimaji mawɗi min jogino ɗo kewnoɗi gagnade ko wayno dimangu Oumar Mody mo mbiyata Djibi Daoud e Amadou Baydy Long dimangu muɗum e Moussa Mama Salif e musidɗo meɗen pullo jontaɗo no e diwan he ene wiye Abou Dadde jogui dimangu mbawngu mbaɗangu jikka e yakare e musidɗo moɗon Keccel Baylo kaldo e moɗon e dimangu muɗum ɗiɗo dimaɗi 5 ɗi min gandi wonde kañum en dogdata ko banggue kala noon joom dimangu goɗɗo jiɗɗo dongnidde mabɓe ene wawi dongnidde mabɓe kono kanji dimaji ɗi ɗon kam ala hen tellotoɗi less ɗi dimaji kam kañumen gonata woni dow e wonande noon ɓe so joom dimaji goɗɗi en cusɗo dongnidde mabɓe kala no wawi adde yantini hen puccu mum so tawi ɓen noon garani kam fedde wonde nde dimaji 4 no dimaji goɗɗi mawɗi ɗi e ɗin kadi dograta ko banggue woni dimaji mawɗi ɗi tan ɗin mbaɗa pelle ɗiɗi ɗiɗo 5 ko banggue wonan noon kala jiɗɗo yantude mum ne wawi yantude mum e dimaji keddi ɗi kala noon mawɗi ɗi ɗin kadi mbaɗa banggue e ko ni min mbaɗi
fecce ɗe pour yidde kadi testude dimaɗi gonɗi hen ɗi hankkadi noon gomin keptini hen kala e ɗiso nde fedde nde dongnitani ɗiya gomin keptini hen kala no wawi montoyde ɗiya e on saaha kadi somin paye waɗede course goɗɗi ɗum woni min montide ɗum toon e ɗum wonno fayida kon e ballal ala nulaɗo muɗum e ballal moɗon onon haaliyankoɓe e min calminima min juurima o musidɗo moɗon keccel tawlik keccel cam to likseba gorgol golle ma jooɗi peewi siftinde bandiraɓe noon ƴettuɗen haala makko ko gila ñande aljuma kursi pucciɗi noon ko ñande alada hannde o ki yiɗi ɗum waɗata e oɗo saaha joni mo gonɗen to digarala to pucci nognete hakkude mbola khalifa fayi guenal safarɓe to likseba gorgol ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar sen mima to likseba gorgol paaɗen ko to leydi sénégal ko ñande jeenayyi lewru colte gonɗen ndu ko ñande hen tigui jooɗoto ousmane sonko mawɗo landa pastef caggal nde subaka e oɗo saaha joni o ardina mairie nde Ziguinchor ñande jeenayyi lewru janvier wonata noon à partir de 9h ko ɗum nden tigui fuɗɗoto cérémonie joƴƴinagol makko golle makko ƴettugol golle makko ardade mairie ndi ardiɓe lande pastef noon e diwan Ziguinchor mbaɗi erango faade dendagal jeeyaɓe e landa ka wondude e coalition yaadinoɓe mabɓe kala nde mbawata moni foof darade no dole mum ponno ha cérémonie o yaranda foti yarude ni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Serigne Mountaga Mbacké ko khalifa général des Mourides o waɗi haalande makko ko fati kawguel baɗowel kikiɗe hannde o ko ɓoyani sanga 19h taw ko kawguel final couɓeri d'Afrique hakkude baɗowel hakkude aftiniral baɗowal hakkude leydi Sénégal wondude e leydi Égypte kanko khalifa général o noon holliri tigui wonde so tawi Allah rokki leydi Sénégal kawgu kay heeɓi victoire o yiɗa kala yiide walla nande dillere guilay buubaji ha e gulali e lukali e collection ngaji autoji no hewɓe kewi wadde e nder guure o yiɗa nande ɗum e nder Touba no didorno o holliri noon kala jiɗɗo wadde feete mum mawninde feete mum o haɗani ɗum kono yo yalto wuuro ngo wona e nder wuuro Touba ɗon ko ndigguela mo rokki kanko Serigne kanko khalifa général mo Mouride hono Serigne Mountaga Mbacké ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Abdoulaye Diouf Sarr ko jaagogal kalfinaɗo ko fate Cellal ade kañum e gollidiɓe mum ɓe mbaɗino ɓe kewi wadde kala subaka so huccidde ɓesgu leydi ndi hollirde bulletin de santé to mboros coronavirus o yarata e nder leydi he e kolliri noon ñalawma hannde o aleda hannde jeegoma lewru colte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko ujunere temedde jeeɗiɗi e nogas e ɗiɗi o neɗɗo kolkissa e nder waktuji nogas nayyi cakkitiɗi ɗi hen nogas e jeetato tawama e jaati ko fiɗaɓe mboros coronavirus e nder ɓe kamɓe nogas jeetatoɓe kala ko communautaire woni hay goto mabɓe anda to ƴetti rafio e nder ɓe cellaɗo ɓe temedde tato e yimɓe nayo kepti cellal men hano hannirta ni paati galleji men sappone tampisande ma ballite to banggue fofago ene tawe to hôpital principal mo Dakar ha to hôpital mo Fann neɗɗo goto noon e nder ɓe cellaɗo ɓe hawde ladiala e oɗo saaha joni noon bilan coronavirus winditiɓe doggol ngol ɓe jetti e nder leydi Sénégal ɓe jettima capanɗe jeetati e joyi ujunere temedde ɗiɗi e yimɓe jeegoma e nder hen noon capanɗe jeetati e goho ujunere temedde jeenayo e sappo ɗiɗo kepti cellal men ujunere temedde jeenayyi capanɗe joyyi e jeegoma neɗɗo ɗum woni ko hawde ladiala tuggi ko mboroso naati leydi ndi faade oɗo saaha joni ɓe kolliri kadi tuggi ko ñakko corona ngo fuɗɗi faade oɗo saaha joni e nder jokuli leydi Sénégal kala ko ujunere e ko million e temedde nayyi e goho ujunere temedde nayyi e yimɓe jeenayo kañumen ƴetti ñakku mumen e nder leydi Sénégal kala ɓe kolliri noon ñalawma hannde o ko hedde juuɗe safroɓe taw ko tinnaɓe wonduɓe mboros coronavirus e nder leydi he kala ɓe jettima ujunere temedde tati e capantato e yimɓe jeeɗiɗo ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Gérard Laurent Mané ko suka tokoso Sénégal najo jiɗɗo Sadio Mané ha woni gonga kanko noon gam yidde hollirde guilli makko e Sadio Mané o ummima to Koungheul to jeeyato o holliri noon yidde makko e fandare makko kay ko yettade Dakar gam yidde kay jaɓɓade e salmodirde e oɗon biteɗo Sadio Mané petto fugu koyngel gana tawateɗo équipe national mo leydi Sénégal taw ko numéro 10 mo leydi Sénégal o holliri noon gam yidde hollirde guilligui makko tigui ha natti sikki faade Sadio Mané tuggi Koungheul ha yetto Dakar o holliri tigui wonde o ngabbata e sareda o waddata ko moto o jolata e oto ko koyngal makko o yarata haw yetto tigui to Dakar lamorgo leydi Sénégal o wawa darade kadi hawo yiya Sadio Mané o rokka ɗum jungo o huccita e mum taw ko ngasa ha joni kabaruuji men e ɗemngal pulaar to Bambey noon ko goski sagata gorko goto tawa tigui ene warani hirsan ene weddan sara nokku biteɗo Baye Dëkk yimɓe hewɓe noon gari ñukade hen ha police scientifique wawi adde kay wadde losgoji mum gadani
e goski he caggal ɗum rokki yamirore ɓen koninkoɓe faabo woni protection civile nde ƴettata goskiɓe nawɗuma to morgo autopsie nana waɗe hen losgoji jaaƴi kadi udditama hen beele ne ande baɗɗo ngal ɗon baɗala sen umima to leydi Sénégal koto leydi Mali paadena dadiɓe leydi Mali ɓe hinde fama woni forces armées malienne ɓe mbaɗi opération mabɓe patamle miijo moɓe inniri kele tigui an noon ko opération moɓe mbaɗi kay e nder opération he noon ɓe mbaɗi ɗum e nder zone moɓe mbiyata zone guire ɓe nanguino e dow lawol ummade to wiyete Adela Bagourou faade Dali Bougou ɓe kolliri tigui ɓe nanguino sappo e jeetato sagata taw ko forêt en woni yahannoɓe luumaji men wonnoɓe nder autoji tati ɗi hinde pick-up ɓen ɗiɗo ko malinaɓe sappo e jeegomo heddiɓe ɓe kala ko Mauritanie naɓe ɓe paalo noon kamɓe kala ɓe paano koto leydi Mauritanie ɓe nde ɓe mbaɗi enquête mabɓe noon haaɓe jennana tigui ɓen wona wat boniɓe ko yahoɓe haaju men ko ɗon tigui ɓe goppitiɓe kamɓe sappo e jeetato kala ɓe goppita kamɓe e dendagal ngaluji mabɓe kaake mabɓe ɗeɓe jogui ka ɓe goppita ha laaɓi ɗum wonno ko ñande alkamisa tati lewru colte gonɗen ɗum ɓe goppita noon ko yesso seedeji kewɗi no fewi ko wayno yesso commandant des brigades territorial mo nara taw ko commandant par intérim biyeteɗo lieutenant Soumaïla Touré wondu Soumaïla Touré e yesso représentant Mauritanie naɓe biyeteɗo Mohamed Lemine Wula Samba Vala ha joni ko leydi Mauritanie leydi Sénégal Mali keddoɗen leydi Mali ha joni CNT ko catala ngala laamu transition ngu suuɓi kay yo daro darde sarɗiji darto e nder leydi ɓe convocama noon yooɓe jooɗo jonde mabɓe yurnitade ko fate charte noon woni deftere nde sarɗiji ɗi nde sar deftere nde laamu transition ngu winduno ko fate no ɓe jiiɗi jogorade leydi ndi yooɓe jurnito ɗin charte noon ɓe mbawa yurnitade kadi ko fate calendrier ko fate sumgoji e nder leydi he ɗum noon ko teskede kay oɗo saaha joni catala biyetegal CEDEAO e catala biyetegal limoa kala guila ñande jeenaya lewru janvier mayne ɗum koko pawi sanction ngaji ɓutti no fewi gueɗe ɓutti no fewi faade leydi Mali faade ardiɓe leydi Mali kala ɗum noon ɓe kolliri tigui ɗina sanction ngaji ko musino no fewi yooɓe jurnito ɗen gueɗe kay beele ɗiɗon sanction ngaji ene mbawa ittede e dow mabɓe ha joni kabaruuji men e nder leydi Mali ha joni Amadou Ba Lobbo Mayga ko kañum woni commissaire police mo 3e arrondissement mo le Bamako e dadiɓe mum ɓe mbaɗi opération mabɓe patamle miijo e nder leegal ngal to wiyete Missira nde wiyete Missira haɓade noon ko fate hutortoɓe yeeyoɓe drogue kala ɓe teeɓima noon ko kañum kewɗe no fewi Missira noon en tawi e dow avenue mawɗo no fewi inniraɗo Colombie noon innira on avenue innira Colombie Allah kay summotoɓe simme bonɗo e yeeyoɓe drogue hewde on nokku ko ɗum addan ɗum wiyede Colombie Allah noon hollirama noon ɓe teeɓima toon yimɓe hewɓe ɓe teeɓima drogue ka kewɗe no fewi mo hinde ko kayina ha joni koye on fannu keddoɗen commissaire des police mo 4e arrondissement mo Bamako e dadiɓe mum ɓe mbaɗi démantelé réseau mawɗo no fewi dartonoɓe wujjude e yeyde autoji ɗi hinde Mercedes 190 commissaire principal hono Modibo Traoré nomaɗo ko ɓoyani noon ko kañum tigui yiiti kañum e dadi mum kañum en jiiti oɗon réseau ɓe mbawi wadde ɗum démantelé ɗum noon fuɗɗi ko ñande 26 lewru janvier mayde ɗum ndu caggal nde bouché goto biyeteɗo Souleymanou Keita koɗɗo eto leegal biyetegal quartier Mali nde portuno plainte kay wonande auto mum hinde 190 wujjama nde o ari portude plainte makko noon o tawi yimɓe hewɓe garino yesso makko kay portude plainte kañumen wujjanede autoji mumen nde hinde Mercedes 190 ko ɗon noon police o ummini enquête mum jaajjo no fewi haaɓe mbawi teɓade wuyɓe ɓe ɓe mbaɗi démantelé on réseau dartonoɓe wujjude ɗina Mercedes uji ɗi hinde 190 ha joni ko leydi Mali keddoɗen l'état major général mo leydi Mali ɓe kolliri tigui e nder opération mabɓe de reconnaissance moɓe mbanno e nder cercle to Koro ha to Bankassa to Ñono e ha to région de Mopti ha to wiyete Ségou kala ɓe kolliri tigui ɓe mbawi yoɓade pittali kene wona capanɗe nayo e tato terroriste ɓe jooɓima pittali mumen ɓe duppi kadi base uji nayyi taw ko base terroriste en ɓe bonniniɓe kadi nokkuji jeegom ɗiɓe mbiyata polo logistique ɓe kolliri kadi ɓe keptiniɓe 31 oto taw ko oto toko 31 moto ɓe keptiniɓe kadi autoji jeegom toko aussi wondude e camion goto ɓe duppiniɓe kadi motoji jeenaya goɗɗi ko communiqué noon mo armée leydi Mali ɓe yini ñande 31 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas ɗiɗi ndu gonɗen ɗum habaruji men e ɗemgal pulaar seno mima to leydi Mali koto leydi Maroc
paɗena rayana oram ko cukalel Maroc najo joli jannogel e nder woydu lugginde no feewi kene wona balɗe joyi omo woni e nder leydi e mon wonirde woydu laamu ngu noon laamu leydi Maroc darima no doole mum ponno e dendagal ngaluji e matériel kala ɓe mbawi no yaltinde kay gam yidde ƴeŋtinde ngel ɗon cukalel tawa e ngel wuuri e ngel hiisi caggal noon ngel yani balɗe joyi hollirama tigui ɓe gaddi caterpillar uji e machine aji kewɗi no feewi wawde kay asde haɓe mbawa yettade to cukalel ngel woni caggal kay teskede nder woynu ndu ɓe jiiɗino tigui jonnu toon koninkoɓe faabo gam yidde ƴeŋtide cukalel ngel kono woynu ndu ne faaji no feewi ɓe donkino wawde nadde nder woynu ndu noon ko woynu hindu kadi taw ko horndu juutedi mum walla duggede mum ko capanti tati e ɗiɗi métre cukalel ngel biyeteneɗo Rayman oram woni toon noon ko guel ñande 2 février o yanno toon o waɗi toon balɗe joyi ko aseta hanki o ɓe mbawi tigui yettade to ngel woni caggal nde ɓe gasi sawdo woynu ndu ha lugguiɗi kay ɓe mbawi sawdade to ngel foti wonde ɓe mbawi tigui asde en parallèle haɓe mbawi yettade horizontal haɓe mbawi yettade cukalel ngel ɓe tawi ngel noon ɓe ƴettide ngel ko ngel wondani e wonki maggel hono noon hollirama tigui hono roi Mohammed VI kañum woni kananke leydi Maroc o noddi jinnaɓe cukalel ngel gam hollirde sunare feccide mabɓe sunare hollirde mabɓe kadi sunare makko mawde no feewi e duwanade ɓe wideɓe kadi yo Allah lomtina jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e gardugol ceerno Habous Diallo en duwanimama ngel en duwanima dendagal julɓe kala ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar koto leydi Guinée paɗen CNT kañum en ko conseil national de transition subaɓe kay yo gardo yo daro darde sarɗiyeji nder leydi Guinée Conakry ɓe jooɗima aseta hanki o jonde mabɓe arwanide ƴewde kay peeje no laamu ngu nde sumgoji mbaɗira ene laamu ngu artiri e juuɗe civil en lebbi joyi joni noon caggal nde militaire uji nder guinno militaire uji e gardugol colonel Doumbouya nder guinno laamu Alpha Condé hono biteɗo Dansa Kourouma hoorejo CNT waɗi discours mum pattama limmijo discours o noon deñowo hakkillaji yimɓe hewɓe sikkannoɓe kay wonde laamu ngu dadi laamu transition gardugol militaire uji ɗi gari tigui ko heddade e laamu ngu olliri noon ɓoyatama laamu arte juuɗe civil en ene bismano noon e tawtora jonde nden hono biteɗo Abbas Bundu on ko hoorejo suudu sarɗeji mo leydi Sierra Leone o namdima noon on namdima CNT nde haalanta yimɓe ko ɓuuri labde kay ko fati transition nde gasata ha laamu ngu wawa artude e juuɗe civil en ene tawtora jonde nde kadi hoore jagoɗo leydi ndi biteɗo Mohamed Beavougou e ambassadeur uji kewɗi wondude e consul aji kewɗi joɗaniɓe leyɗele mumen e nder leydi Guinée Conakry koto leydi Tchad paɗen to leydi Tchad noon ko weltare mawde no feewi ha tengti nder lamorgo ngo guure mawɗe kala caggal nde kay nde hollira oɗo saaha joni ko fati e coggu internet ustama ko ɓeɗon wiyeteɓe opérateur uji noon taw ko jeeyiɓe RTL Money wondude e Move Africa kala ɓe koliri wonde oɗo saaha joni guila ñande alkamisa 3 lewru février wonde ɓe usti cogguji prix internet hano hannirta ni beele dendagal cadnaɓe kala ene wawa hutorade internet hano hannirta ni siftinde on noon ɗiɗo duuɓi kala collectif cadnaɓe haɓatoɓe ko fati e tiɗgol gurdam ene kaɓatono beele kay 1 giga taw ko 1 giga to banggue internet jarowo 1200 woni ujunere woni tigui temedde ɗiɗi e capanɗe nayyi beele ɗe wonta temedere woni 500 francs CFA hollirama noon e oɗo saaha joni ɗum ustama artirama ha e feccere ɗum noon ko beelamma mawɗo no feewi wonande dendagal ɓeena hutortoɓe internet e nder leydi Tchad siftinde on noon leydi Tchad ko leydi ɓurde tidde internet e nder dongre Afrique kala koto leydi Burkina Faso paɗen MPSR woni mouvement patriotique pour la sauvegarde et la restauration ko catala militaire uji derguinnoɓe laamu rok marka Christian Kabouré guila ñande nogas ne yaha lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi nana jokkino wadde kala saaha wayloji e sosde gomuji ardade sembeji leydi ndi caggal noon nde ɓe cuuɓi gardiɗo taw ko biteɗo chef de renseignement kesso joni ɓe tafi tigui ko gomu to ɓe tafi tigui ko commandement kesso on commandement noon ɓe indi ɗum ko TN woni tigui commandement des opérations de théâtre national ko de leydi Guinée Bissau uddirten kabaruuji men gouvernement mo leydi Guinée Bissau ɓe mbaɗi condamné aseta hanki o joyi lewru celtide ujunnaji ɗiɗi e nogas e ɗiɗi ko fate attentat barbare woni tigui jangu kulɓinigo hamnigo wannongu e nder leydi he taw ko yinnoɓe nder guidde laamu biteɗo Oumarou Sissoko Mbalo e ñande talata ɓennuɗo gura 1er lewru février hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas
quartier ɗiɗi to palais du gouvernement to horejo leydi ndi wondude e hoore jagorɗo mum joddi noon e jagorɗe kewde no feewi joguiɓe kongo joguiɗo konngol laamugol noon o joofi feɗene makko e oɗo saaha joni ko groupement militaire uji tawa kadi e paramilitaire uji noɓe yinnoɓe derguidde laamu ngu aseta hanki o teskama police waɗi opération mon to siége lamdal lunda ɓurka mawnude wiyete ka PAIGS musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceeram ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men e ɗemgal pulaar e haalirde he ko musidɗo moon seydi moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ko miñi men seydi men Saydou Abou Bah kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on.